Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullah sehilaɓe bandiraɓe. On calminama goto kala inde mum e yettoɗo muɗum. Calminade teddude machallah ha tente ɗo tomin goni ɗo. En calmini joom galle o woni Djiby, joom hôtel Belel Jeeri. Hande amin Belel Jeeri e suite o wondude holyon, wondude ngaari mawni, wondude fansam mo ganduɗa ko min fansimo, wondude neddo mo ganduɗa o gollani pulago ko heewi, wondude un grand comédien, wondude grosse pointure uji wonɓe e nder culture Poular. Joom KAWRAL, joom FOUTA vision, joom télémen, joom théâtre. So mi wi joom théâtre noon oɗon foti andude holko jinmi wiide. So mi woni Belel Jeeri gandon ko OUROSSOGUI woni. So mi ari OUROSSOGUI mi haala comédie oɗon poti andude ko holyon kalanmi. Hara kam hollide mon ko holyon kaldanmi. Hande mboɗo wonde Hamdou. Hamdou le grand comédien. Hamdou sehilam. Hamdou sehil Moussa Diallo, sehil Yoro. Aussi kadi mo ganduɗa machallah jankiniɗo Hamdou mi salminima. Ceerno Yero mi salmitimama mi juurimama kadi mi salmini bandiraɓe haalpulareɓe fof ha tengti e yeeɓoɓe scène men Fuul TV kala to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde. Min Hamdou Ba mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kadi Yero mboɗo wima bisimilla ma ɗo e OUROSSOGUI, bisimilla ma ɗo e Belel Jeeri. Machallah ko ɗum tan min nanata guila no min jettiɗo henna ha joni ko bisimilla mon bisimilla mon bisimilla mon. Hamdou somi wino ya halnama holyon woni Hamdou hayso taw haalde hoorema weeɓani holyon woni Hamdou tan e résumé dabbo tan. Voilà, e résumé dabbo comme no mbiruɗa ni, Hamdou ko suka ko mawɗo ko ɗo e cuuɗi men OUROSSOGUI o jeeya ko ɗo o jibina ko ɗo o mawni ko ɗo o waɗi alhaali makko fof ha yimɓeɓe fof jiimo. Ɗon to leegal ene wiye leegal winde ko ɗon o jeeya. Yummakko wiyete ko Dieynaba Gadio, bamma ko wiyete ko Hamadi Mbare Ba. So tawi mi wi noon kala OUROSSOGUI najo ene andi ɓeɗo ko e nder OUROSSOGUI ɓe jeeya kadi ko OUROSSOGUI naɓe tigui rigui. Ɗum noon pour raɓɓikinade tan mi haɗa ɗon e oɗon présentation ko mbiyata ko nde wonno ko fayi ko heƴani e barme o. Ko fayi ko heƴani e barme o comme no mbiruɗa ni. Mais sen mbi Hamdou no mbawɗa nehirde ni haala ka no wayi nehade ni e hewani dille hewani nande Hamdou e probléme uji e bagasuji holno mbawɗa waɗirde comédie o. Voilà, eyi Hamdou kam yimɓe hewɓe ene eɓe naja eno mbamini par ce que so tawi a tawi kam min Hamdou mboɗo jooɗi
mi wona kewɗo haala komi neɗɗo kadi kersowo mbiɗo jogii probléme hay tukkitade mi ndaara neɗɗo eyi mi wona kewɗo haala mi wona kadi naatowo to haajam alaa kono noon nde wonno comédie o kañum ko haaju mum yahata somi arii toon mboɗo nañña yimɓe heewɓe mbiyata ko minen dal Hamdou so arii to comédie to ko neɗɗo goɗɗo mais sa fotte makko e laawol hol heen so fottema e laawol ɓe cuusa hay toñjemi ko fate théâtre o par ce que no ɓe jiiratami e caractére o ni tan ɗum hulɓintaɓe dal no paamirta. Ok, ɗum Hamdou no mbawɗa waɗirde ɗum personnage et la personne ça fait deux ɗum ko gonga minen fof min jangi ɗum mais Hamdou hande amin jii comédie Sénégal so neɗɗo dillani ou bien habaka tan wonde piyondirde ou bien waɗa des choses horribles pour force de yimɓe ɓe minen min jii Hamdou comédie ma a haala naturellement yimɓe jala comédie ma a waɗa ɗum naturellement holko woni secret ma e oɗon formation oɗon style holto guettuɗa ɗum bon oɗon style mo jiiɗa o mi ɓooyi noon yidde ɗum par ce que gila e mawniraɓe amen ne gonno ɗo soɓe mbaɗanno ɗo théâtre uji nden Ourossogui ko wayno Jaalal Sogui ko wayno Goomo Mago Sogui en tawi ɓe mbaɗatno komin cukalon tokoton min garat min kiira ɗon darde koɓe mbaɗata ko so min kooti leegal amen kala koɓe mbanno min mbatta ɗum to leegal to ko ɗum eyyi ko ɗum tagui vraiment so tawi mi joui théâtre hawnata quoi koye mabɓe ƴettumi kadi kamɓe kadi koɓe mawɓe mo gandanɗa nde wonno hay mawnam en rewɓe ene gonno e mabɓe eɓe mbaɗa fréquenté galle ko ɗum tagui hankkadi ndeyeki ha ɓooyi min hooram jeeyami e mabɓe mi juyata ni mais mboɗo ndaara mboɗo jangga mboɗo jangga nde yeki noon hankkadi ha min ƴettiti drapeau o nden noon dañmi hollirde ko ɗanino e am ko pindinmi ɗum quoi. est ce que andi min mboɗo jeeya e fansuji ma à cause de no mbaɗirta comédie o Hamdou e KAWRAL ko an woni président o ou bien Hamdou e seenuji goddi par ce que amin jiima e seenuji goddi holko addi ɗe ɗon relation Hamdou ala wonani KAWRAL ɗum tagui omo yaha e seenuji goddi ou bien Hamdou ko comédien freelance pammin amen ɗon dal holto woni base ma voilà base am ko KAWRAL TV KAWRAL noon ko seenam min jeeni hooram par ce que nde haydara wona haydara nde ko minen jooɗi min miiji KAWRAL TV e nder heen min ngala moyen ngaji min ngala haydara kono holko min mbawi to banggue théâtre e affaire uji mbaɗi noon min mbi pourquoi pas gudditen scène o ƴeewen wadde lancé scène o e en même temps mbaɗoren lancé koye men nden woni nde min mbaɗimo min mbaɗi korka galle Hamdou min nanni ɗum e KAWRAL TV nde o fuɗɗi dogde épisode aji ɗiɗi télé men yiimo e on saaha ko kamɓe sukaɓe woni dahaɓe en kamɓe jii ɗum ɓe mbaɗi signalé télé men ɓe mbi hol série goto min jii korka ene woni KAWRAL TV so tawi a heeɓi ɗum koɓe sukaɓe ko joni puɗɗi kono noon holko wona e mabɓe e nder hen noon Djiby Oldou jokkodiri e mawɗo KAWRAL o woni Abou Gaye min komi directeur artistique mo KAWRAL quoi eyyi o to woni scénariste KAWRAL kadi danaka ko kanko jogui ko ɓuuri hewde e KAWRAL quoi eyyi nden woni noon min jokkodiri e Djiby Oldou o ƴettiɗi ɗon omo waɗa ɗum divisé et en même temps KAWRAL ene waɗa ɗum divisé ko ni puɗɗimi hankkadi yiyeede e YouTube o nde oɗon ɓenni Djiby Oldou wi pourquoi pas min mbaɗa série taw ko série woni série min mbanno galle Hamdou dogannoɗo télé men o min jiima FOUTA Vision voilà on jii kam FOUTA Vision e Ardo e Dieyla ɗon sababu ɗum ɗon fof ko série woni série galle Hamdou o ko kamɓe wa FOUTA Vision garno filmude ɗum ga ko équipe mabɓe technique arno filmude e nder hen nde ɓe jii scénario o ene moƴƴi windi ɗum ko Abou Gaye ɓe mbi maɓe essaye liggidade e Abou beele Abou ne windanaɓe scénario
nden woni Abou windani ɓe e Ardo e Dieyla o e nder hen noon kadi ɓe mbi e acteur ɓe mo jogui ɗon ɓe emin mbaɗi hen sentir Hamdou par ce que kanko min jiiɗi o jogono min safsafal Ardo e Dieyla o mbimi bon ay woto tooñe kam ɓe mbi non il faut jirwina ɗum nden woni jaami toon tottami rôle mo tottami o mbanmi ɗum gartumi keftumi ga jooɗimi mi sikku kadi bandiraɓe dañi hen weltare bandiraɓe dañi hen weltare no fewi on woni Hamdou e rabbikinani mboɗa andi komin foti haalde ko foof heƴata ɗo e mboɗo ñaago noon kala gonɗo fans yoro yo ya waɗa ya abonné e KAWRAL TV comme no mbiyanmi ni tan ko chaîne mo ganduɗa c'est un comédien wona producteur wona haydara ko comédien felliti sahaji sa yi comédien felliti tan par ce que o ronki dañde ko yiiɗi ko banggue goɗɗo ha o felliti waɗande hoore mum weeɓani noon no muusi il faut que onon public o nangon hen wona pour tottirde kalis wona pour yaade ko nangude woni holɗum wadde abonné wadde like pour chaîne o wawa dañde doole e kadi mboɗo wiya on kadi continuer wadde abonné e nder Fuul TV sabu ko heewi nana e laawol ngol Hamdou holko jiɗɗoɗa haalde taw mi namdakimo ɗum haɗa men nadde e Moussa Diallo bon ko jinnomi haalde rek ene wayno yero ko idi foof an mboɗo jarnoma quoi eyyi kadi ka neɗɗo moƴƴo a holli kam yidde hande aɗa wawno ƴewde to tolniɗa ɗo a faami gara gona e yeyde min holi hen e gueɗe quoi mais a waɗani ɗum komi fansama voilà gila ko ɓooyi aɗa noddami téléphone aɗa wiya Hamdou mboɗo yinma naggam vraiment ɗum ɗon tan ko hunde mawde am quoi minenne ko ɗum tagui ko garɗa ɗo ko jabmi ɓorde wuttam jabmi foof mi yaada ma kala to gonɗa ko mbiyata ko neɗɗo so yiɗima tampinima kadi mboɗo wiya bandiraɓe pamon Hamdou e yero jiitodiri holko woni yeeso noon te ko arata yeeso ko mbiyata ko yo Allah hokku en tan hawrude hen tegal fof fawɗon peɗinɗuma min noon Allah waɗi Hamdou min komi fans makko bien avant ne jiimi par ce que wona pour omo jooɗi mais comédie mo waɗata o somi haali onon fof ma on mbi ko gonga comédie mo waɗata o ina serde comédie amen par ce que minen komin kaɓoto komin min dukat min kaɓa min fiiti do gobbeje naggam kanko o waɗat comédie de la classe so mbide comédie de la classe o dillata te a jalat et ɗum c'est pas facile donc oɗon talent amin mbaɗma hen omin mbaɗa ɗum reconnaître et aussi kadi amin mbima continuer e oɗon lancé Hamdou won grand amen goto o waɗanima teddungal o waɗani kam teddungal guila 2018 gandumomi tout le temps o wiyatno kam wat feere an e Hamdou sinno ko sagam tan on mbaɗat hunde on woni hole on woni Moussa Diallo hande amin fija deuxiéme jour amen e nder Ourosogui hanki o tottima ko jawdi e kalis kewɗo widema ya nawan ɗum yoro e groupe mum boyi wadde noon mais annene kadi a bonnani saabu on wawno widema ya nawan ɗum yoro mbiya naggam ou bien mbaɗa hen goddum taw kadi nden kadi o soit o waɗat ou bien o hayta wadde donc hakkude ma e Moussa Diallo e Moussa mo ganduɗa min kam mi natti haalde e Moussa par ce que ala ko kaltumi e makko kala ko kalannomo e makko mi haali ɗum kala ko jinnomi haalde e makko kadi machallah rendo ngo andi ɗum guila haydara wonani guila to ndewmi foof Moussa conseil aji makko Moussa Diallo waɗirni Moussa doole makko Moussa hakkille makko howni hakkude ma e Moussa yero so tawi a hokki kam micro yomi haal hakkudami Moussa Diallo Moussa ko Ourossoguinajo komi Ourossoguinajo kadi Moussa ko denɗam Moussa ko Diallo yettete min ko Ba jettetemi kadi yummum Moussa ummi ko leegal amen kadi Moussa mboɗo andi ɗum ko ɓooyi kadi babiraɓe amen ko sehilaɓe par ce que minen emin jiyatno noɓe mbaddanno e denɗiragal ha Allah waɗi nadmi e théâtre o kanko Moussa Diallo o yi kam
o welti e am o namdi numéro am haw heɓi o noddimi o wi kam ko Moussa Diallo mbiyetemi o siftonorimi ha gandumomi o wi mi nanguima te kadi mi woppatama kadi mboɗo yiɗi nangandema ha ɓuura to gonɗa ɗo gila nden ha joni jungo makko sertane am te o wiyata kadi kala ko min mbaɗata yomi haalanmo o waɗa hen jungo makko eyyi hen sahaji sak mi hersat quoi nde wonno ko moƴƴo ɗum tagi mboɗo doga communication ami par ce que somin haali balɗe laabi ɗiɗi goho ɗiɗi tan o wima donc il faut que mi waɗa ni eyyi ko ɗum ko noon o woori eɗen ñagonomo Allah noon yo Allah renmo yo Allah ɓeydanmo ko jogui ko par ce que o jogui ko mo jaaɓi rendude ɗum e yimɓeɓe kadi omo nangani haalpuloreɓe ɓe hande kadi kala wursoginajo dillowo e banggue culture so jaaɓi haalde omo andi Moussa holto nanganimo Moussa meeɗa yebde suka wursoginajo dillowo e hunde bo addi jakkodiral amen ko kader nden woni o wi Hamdou minen de min jiima min beltanimama emin jokkodiri noon e hewɓe emin balla hewɓe kono noon ɓaade a feeñi annene mamin balle ha ganda min ballima kadi mami jokkodiri e hewɓe ha tengti noon e an yarowo toujours ko ɗum bon vraiment Hamdou aɗa foti jokkodirde ko wayno yere nanga mi wiyamo nana e lawol taw kanko holko dogata hen less min mboɗa andi mais mi wiyamo nana e lawol hankkadi foof noon yettima ko Allah e nelaɗo mum ko ane makko mbaɗi eyyi min nana noon inchallah ko mbi ko hankkadi mi naati juuɗe dal hankkadi haalpulereɓe on nanni kam juuɗe joni noon mboɗomi ɗo inchallah dal ko mbiyata ko enen jadata ha jettoyɗen so Allah jaaɓi kono noon ko waɗi hanki ko hankkadi suddi foof kala ko min ponno wadde e ko goɗɗo fonno wadde kala ko wursoginaji fonno wadde Moussa lomtanima en ɗon o teddini yero en e nder Ourosogui wadde ko enen foof o teddini ko ɗum tagui noon mbimi rek eɗen mbiyamo vraiment yo Allah ɓeydanmo quoi eyyi holko woni dernier konngol ma bon dernier konngol am vraiment ko weltare no feewi huccidde e ma waddude e ma oɗo coɗmami cottumami par ce que weeɓani quoi eyyi an ka neɗɗo mawɗo ka gaari mawdi quoi voilà hande somin joddima ma min mbaɗma coɗmami cottumami so kuraka hunde nde ustata min ɓeydat min quoi eyyi minen noon komi mbiyata ko min dani concurrence e hay goto quoi ko ɗum concurrence ala ko eɗen fof jiidi sago men komi mbiyata ko sago jolɓe laana ko yo joofoy tan enen fof sago men ko yo Pulaar yaaru yeeso ɗum noon enen fof nanggodiren ƴeewen no nawirɗen hunde ha yetto to foti yettade ɗo machallah to cakkitɗa ɗo ɗon gartanmi saabu en gonade concurrent je pense que culture Poular hande no sohli jokkodiral amen Hamdou mi famminma hunde somin sirni hay goto e men dañata doole Hamdou so jooɗi banggue mum min mboɗo jooɗi banggam woɗɓe jooɗi banggueji mumen en dañata doole e hande il y a beaucoup d'investissement e poɗɗo arde e banggue culture Poular e yiɗɓe waɗɓe investir aɗa andi ko tagui ɓe garani ha joni par ce que min ngala contenu ji kewɗi par ce que Hamdou ko 2 séries 3 séries waɗata yoro ko 2 séries 3 séries goɗɗo 2 séries mais sen Hamdou dañino 10 mo jiidude yoro dañi 10 joni ya ndiɗon partenaire uji donc noon toon guddatmi mi salmini noon les organisateurs no feewi groupe yiɗɓe Yero Sow mo ganduɗa kamɓe mbaɗi affaire o e gardugal Mayram Sow mi tikkanimama noon Mayram mi tikkanima kono mi wawa tikkandemi saabu ka sœur am mi tikkani aussi tami Ramata Gawlo mi tikkanimama aussi a dogui kadi no Tullay ko dogui woppu jingande Tullay no Hamdou ƴeew en mbaɗa yo pelep Tullay koko dogui non koko dogui Tullay koko dogui koko waɗi coret dogui a faami mi ari dañcali Tullay a waɗi coret mi ari ogo Tullay a waɗi coret
do kadi o waɗi coret oto waɗmo défendre o laabi tati ke neɗɗo wawa ɗuminde parce que ngol lawol hawri koye mona Thiès mais so wonano ɗum o arat par ce que an aɗa andi ɗum Tullay ko goto e nder yiɗɓe yero non Tullay dogi donc machallah Kader aussi kadi ko dogɗo min mbiyanmi Moussa Kader fotano resde joni par ce que Kader haadama ko resde debbo minen fof min jiyanno kono Kader guille nde o dañi femme en tout cas femme no heewi doole quand même machallah ko weltare tan ɓeɗon fof ko sehilaɓe e yidɓe eɓe ganduɗa kadi minen ndendi fof Hamdou ko frère Hamdou ko neɗɗo mo estime ko neɗɗo mo jinmi aussi kadi donc yo Allah woppu anniya yo Allah yettin kadi anniya amen ko wadde pour leñol ngol machallah en gudditat vidéo avec teddungal Moussa Diallo grand Moussa amin jarnoma noon jarnade nde noon dañi départ kono à la fin an andi ko jiɗanɗa hoorema yo Allah waɗanma ɗum ya juut balɗe kala ko sonnguɗa yo Allah wat kadi mbawa ɗum ete a wawat ɗum par ce que min jeehi min jii jinnaɗo debbo o e to jinnaɗo debbo weltima tan femme ala bawɗo bonnandema machallah Seydi Diallo min beltima no fewi bandiraɓe continue wadde abonné e Fuul TV mi wawa nande Ourossogui mi tawa ngaari mawɗo hono Hamdou taw min mbaɗɗani ni donc machallah ko weltare tan ha ñande wonde inchallah e nder Fuul TV